on calminama bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV mo kala ɗo woni eno woni yo jaam kisa Allah gon e meɗen artuɗo jarnade on jetto joguiɗo ɗo fuɗɗi mo ala ɗo haadi en jetti dendagal gollotoɓe Pindi TV en jetti dendagal filmoɓe ɓe waɗoɓe jewte ɓe waɗoɓe magoji ɓe yuɓɓinoɓe ɓe filmoɓe ɓe e montoɓe ɓe fof calminama ewnago men hande noon ko notade goo ko biyeteɗo ceerno Daouda Dia mo dunde kuuse ceerno Daouda Dia gando joɗɗo gandal o gando pinɗo pamɗo o ceerno Daouda Dia notiɗo noddago gam wallidde toka mum Daouda Dia mo wendu Bosiyaɓe e ngal ɗo dongal ngal ganduɗa ko dongal leñol foof no worno mbeɗa heewide wonmo handane sadaka kono ala mo handane teddugal ko mawɗum en jetti Allah yo ɓooyo juut Daouda Moussa Dia o waɗi koko wawi ɗum ɗo koko o wawi omona waɗa o dartaki kono ceerno Daouda Dia toka makko wi dendagal pelle ɗe jiimi ɗe e golle ɗe jiimi ɗe mi waɗat fedde wiyetede fedde ɓamtare Pindi TV min ceerno Daouda Dia mi ɓorno paɗam mi jolay otam mi naata e leydi France wona ruwaɗo konmi ɗo wona ɗo mi hoɗani ɗo nde ɗo fedde nde mbaɗanmi noon wona fedde calminali wona fedde jetto tan ko gonga Allah sago salmine wona fedde filmaji wona fedde goɗɗum ko fedde gam kala joguiɗo ballal faade e Pindi TV ceerno Daouda jaama Allah jaama miijo ma ngoɗo ñande alede nde min e tokama Daouda min jeeyi Somone ƴeewoyde filmoɓe toon jeewoɓe nde min jetti min tawi kamɓe koye mabɓe eɓe jogui miijo mone mabɓe kala ƴetta yimɓe jeeyo taw ko yeeɓiyankoɓe walla heeɗiyankoɓe mum ɓe nelda en ɓe ndendina ɗum waɗe ko wiyete ko fedde wallitoɓe Pindi TV ceerno Daouda aɗa yiwna jaama a tawti gorko biyeteɗo Ibrahima Ba mo ganduɗa woni ko Bordeaux baɗɗo calendrier waɗi bikuji waɗi keppiji gam etade wallide Pindi TV ceerno Daouda Dia mo dunde Allah jaama wiide bandiraɓe ngal ɗo gollal ngal kalɗa joni ngal ɗo ballal ko min e hoam ara saabu ko min balluɗa ngal ɗo ballal gonɗo e galle o ñallowo hen baalowo hen o kono teddugal ngal jeeyi ɗum ko togama Daouda Moussa Dia oɗon jiiɗi kosam oɗon jiiɗi duhol oɗon ndendi diine e ɗemgal onon jeyda e diwan kono hatta min e hoam mi adda hen ballalam ewnago faade e maɗa jetto koye nder commune makko jeeɗa e département Kanel e nder commune mo o laami o kan jeeɗa wadde sa addi ballal ma Allah waɗi ko haani wiide bandiraɓe noon notade e ngal dental e nder nden fedde bandiraɓe fuɗɗiɓe ɓe waɗɓe hen hunde mumen ɓe kamɓe foof ɓe jokkude e ceerno Daouda Dia mo dunde en jarnimama mo en jettimo ma en mbaɗnima makko téléphone e ngolɗo lefol kala jiɗɗo wawa jeeɗa hen naata banggue WhatsApp en jetti wondiɓe makko e yaadiɓe makko ko wayno Abdoul ko wayno musidɗo mo ganduɗa ko musidɗo dariɗo dande tinde no feewi biyeteɗo Yesso toon to Burkina Faso mo wonde miijo e anniya e biyeteɗo hono Abdoul Salam Kassé e woɗɓe hewɓe ɓe ganduɗa hande o omona rendinaɓe kamɓe kala tawi anniya o ko wallide Pindi TV eɗen gandi hay goto wawa qimade radio e télé ko golloto ko guila e keerdiji ɗi guila e yahoɓe reportage guila ko ñamete ɗo ko guila ko yarate ɗo ko jobdidi neɗɗo wawa ɗum haalde e wonɓe caggal galle o correspondant ji wonɓe région ngaji ɓe bandiraɓe ɗum namni ko doole mawɗe no feewi ɗum noon dendagal wonɓe ɗo e yeeso teddugal programme télé o Layla Diathie e dendagal filmoɓe wonɓe ɗo ɓe kamɓe hewɓe wonɓe e ɓoggol ngol ɓe ñagama moni kala nde addata yimɓe jeeyo taw ko fansuji mum janta e ngal ɗo dental fedde gommo mago mi haali noon jeew ko kamɓe gaddi ngoɗo miijo mone mabɓe kala ma addu yimɓe jeeyo e fedde Amadou Diallo ma addu goto fof yimɓe jeeyo e dental Amadou Tidiane Ndiaye goto fof ma addu yimɓe ɗum jeeyo e bandiraɓe hewɓe jaaɓe hen ɓe mbawa limtidde bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ewnago ceerno Daouda Dia mo dunde Allah jaama anne o joofi kala bandiraɗo ne wawi jokkade hen yidɓe Pindi TV jamma e ñalawma subaka kikiɗe min jogui ko jetto joguiɗo ɗo fuɗɗi mo ala ɗo haaɗi aɓe ƴeewa commentaire uji moɗon emin jiiɗo mbawɗon e Pindi TV oɗon kooñi e nder Pindi TV yidde moon e gurdam moon ewnago waɗama joguiɗo kala kono walla ina wawi jeede hen kisma si joɗani en toon de France kala jiiɗo ɗum ina wawi jokkodirde mum o jokkodir ceerno Daouda Dia bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe rewɓe e worɓe sukaɓe e mawɓe mo kala no woni ene woniri yo jaam kisi Allah gone moon Allah jaama on jaama ceerno Daouda Dia mo dunde jaama
fedde ɓamtare piindi TV sosama ngam wallude ɗum e kala cengɗe ko Abou Samba Diop haaldana e mon ko ɗo katen ha lawol ngol Ndeye Fatou Mansal woni e kaɓirɗe he ha lawol ngol so Allah lamɗo jaaɓi